assalamu alaikum bandiraɓe o mine Winndere-tv mi salmini mona kala inde mum e yettude muɗum mi arti hande waɗa ɗon émission jaam ɓuuri ɗo e Winndere-tv en calmini hono nene meɗen Aminata Tall mbaɗoɓe jahel nenam Fatimata Ñulla kome ko noon kadi mi salmini ɗum en jahat to Diawo Dia Tissi mi salmini Isma Dia kañum e wondi e muɗum e wonde dedam Kaya Sy mi jitani ɗum calmini nenam Bakar Dia Debbo mi salmini ɗum ceerno Aliou Bata ɗum kolaɗo kawam Demba Mbaye kawam Baba Ndoni Sy hay goto jita Fatimata Ñulla kome nenam Aminata Tall ko noon mi salmini meɗam Polel Sy wa Polel Vesel e Polel Textile yummum Fatimata Wat mi salmini ɗum salmini kadi tonto Jamsa nejjitani hay goto hande noon mi arti ɗo waɗan ɗon émission jaam ɓuuri ɗo e Winndere-tv émission am hande noon ko gorko joom Kufune nden gorko mo ganduɗa kañum no wondire galle muɗum ni wona gondigal jongal on woni gorko on joom Kufune gorko mo ganduɗa kañum so arte galle tan go fof wiyata ko ha o arti ko fuɓɓende muɗum wonata koye dogde kono kañum so yalti galle tan kala mo heeɓi hay cuule kemgel ɗum foof ne wawi fijirde ɗum on gorko hande jimmi haaldude an gorko ko jaata caggal galle Allah fijjoya e suhaaɓe Allah fijjoya e mawɓe Allah holli ɗumen jaam kono sa arte galle ma tan hay goto nanata premier ko joom suudu ma ha e miñen ha e suhaaɓe ma est ce que an ko noon mbawɗa wonirde an kay moɗo sikki an jaam mo coggata ene faye ladde o an soggu on jaam gadda ɗum e galle ma ha galle ma tina an jaam nan ɗo hen ha par puɗɗa nawde caggal galle si ɗum jaam rendete kono adata ɗum kam ha e galle ma kono ka gorko a haaldata e joom suudu ma no poɗɗa haaldude e makko ni a haaldata e ɓiye no poɗɗa haaldude a haaldata e bonere debbo no poɗɗa haaldude e muɗum ni haaldata e miño gorko no poɗɗa haaldude mum kamɓe fof ɓe doguima kadi ko an waɗi kadi haaɓe dogma ɓiye afoma on hande kanda yiya ko an ko kañum yiya ala foti yewtude ɓiye tusnama hoore ma guila ko so homowno debbo ma aussi ko noon heddiɓe ko noon kono an ɗum foof an mbiɗa ko caggal ko hollu mbiɗa taade debbo ko min o resi ɗum ɓiyam o ko min jibinni ɓeyto ko min ñaymen min kala ko ndinmi ko ɗum wonata kala ko kalmi ko ɗum wonata gongo ene foti wonde ɗum ko awma kono wat ɗum to ganduɗa ɗo hen koto feewi hoto wat mawni hoto mawni hino mawni ko ganduɗa tan mbiya an ɓeɗo kala ko mbimi ko ɗum waɗata gona tan hankkadin tan mbarude e nder galle sa yalti caggal mbaya hankkadin tan no ɓullogel keccel ni ɗum fotani wonde a bonnata hoore ma bonna galle ma sa yalti bowal noon heddo hankkadi go fof kala garɗo e kaari ari baba kaari ari baba ni baba nani woda birtiɗo ma kañum e joom suudu mum ene gone jaam woltaw galle mo jaaɗa ala yew ata e ɗo ni taw ko debbo goɗɗo e gorko muɗum jooɗi tawra ɗumen e galle mumen ene pijana jalla ala fijje mumen ɓenne mbayno jaam ala oppito gorko debbo ma ne waɗi souffride ɗum tan ko losoma an galle mo jaltuɗa taweɗa debbo jananɗo e wonde gorko mum toon ne pijana jal ɗon tan an sa hooti galle mo ala foti andu min koye orol ngol yankino gorko an yankino mi wiyamo noon kam ya wat hoorema ganduɗa ha debbo ma yawma yaware ene wonde respect men poɗɗa rokkude wa galle mo ɗum ko safede sa rokkiɓe respect kamɓe koye mabɓe ni moɓe ganto e poti hadde ma kono ɓiye gorko kañum huliyum hay so woni an ɓiye gorko ala haalde mum tan haade kala furo ala duho ala ƴettoji yummiraɓe hay goto anda ƴettoji bawiɗe hay goto anda an e debbo ma hankkadin ko jamma ha jamma jiidirton bottari yiyatama gottortoɗa ko ɓengge goɗɗo rewɓe jannanɓe kañum ɓattantuma bottari ñaama kañum ɓattantuma hirande ñaama taw noon an sa hito kañumen ala waɗa ɗumen ñe so ɗum no gondiri ne feewi pourtant kamɓe no gondiri ana wawi waɗ noon ana wawi wondude noon debbo ma sa jangge maɓe leçon tan an ma ɗiggin wonde hankkadin tan ene ɓorno han wutta tan mo jeeya tan ɗum ala sens ɓurno wutta mo jeyɗa o ganduɗa o wutta oɗo ko an wawi sodande ɗum hoorema sa nani wutta mo mbiyama ko jikku mo ganduɗa o jikku ko an sodanta ɗum hoorema mbaɗa ɗum e hoorema taw ko jikku pewɗo ay debbo e gorko ko onon mbawi fewnude dewgal hakkude moɗon sa hulɓini joom suudu ma hoore ma tan hulata gongo ni ma jooɗo resede ɗum addu ko resede kono sa nani kadi dewgal kadi wona hammi resama mi murnama adi tan woni dewgal ala fijirde e jalel ɗum ko hen jiya
pijje jalde hamma yaade ala silondira e wobbe ko an silondira e joom suuduma kono biita ko Allah min sami haalno do han kam nyakkudo fay no mi haalantama hande mi wada mi gasna fu mi haalno walla kanko no garta kalnam taw ko onani dum bed feewani yoden biyo aussi ko non banne debbo ko non kambe fo be ciar kambe fo hobe kambe fo hankadi be gondata hom kala ko be beda ko dum bedata kambe suma a wonda habe huude ma fo taggal galle taw kambe ko be jidi wadde galle mabbe ko anda taw be jidi taggal galle tin wonko ganduda ngallo gedal ko min e famille am dar galle ngallo gedal ko min e bedda wona ho podda wondude galle ma ho dum nawta bedda kon so tawi tan an so jamma ari non heddo ala wayno hay goto andani ala fitoga ala sohli hoorema taw debbo ma o kany metta nana kewi mudum ay ko welata jamma ko gilay subax dum fewjete walla ni mi yimani ko gilay fudo gila ndesdama gila den dum fewno dum podda fewju dum tuusondiron gonon dendiraade tanani wima gonon dendiraade tuusondiron odon picca odon jalda dum addata yaware pijjon jaldon kaaldon jewtidon ha kala gardo e galle mon wi ndeysan kare a meeda ni nandu dumen kare jida fo ne jewtude kare de ala jot yaade galle jenen on an so wonti kala bido salamu alaykum fof to kare won kare galle kare to kare on kare galle kare taw debbo ma ne galle he sa wi salamu alaykum walla hen sa wadi para suudumani taw ko hankadi kambe fo so ngon non ko gor kambe fo be jehi dum ko gaccema taw an ko an pour fotude debbo ma pour fotude suhaabe ma pour fotude kadi bandaabe ma robe wonbe galle be pijja e mumen jalda e mumen kalda e mumen hor Allah wad ali hen saha galli taw an gorko ndeysan taw ala won hen dole kono bane robe ko be ballanma ko be ballata kadi jom suuduma hade wiya tan debbo kara dum non an gorko ko anon ligoto dum kono so wonti tan an ham ka hankadin ko hay gortan wawa haaldema a wadi hoor ma ham ko han no mbarudi ni dum wona huunde ko ganduda huunde fewnde onon bande amen worbe no min ko onon kaldemi non ko waabe non be ganduda tobe kufune be min ko ben kaldemi pewnon galle modon pewnon suhaabe modon pewnon kala modon sa yidi fewndu dum non ko takko jom suudu ma to ko on woni sehil ma garon so dum ko ano ƴewani mo hoore ma ano resni mo hoore ma fewnu mo ha few jewtudon baddon ko poddon waddude ko dum jimmi kono horo wontan no ganduda tan hay gortan an wawata battadem kala haalde e mudum saare so rewane yumma kanyum nanta walla hen sahani hay yumma ni kanyum nanta aliya hen saha kanko gorko Allah wiya kambe worbe be mbiya feere debbo moƴƴani kono mun sikki sa ummini huunde ala fewna sa fewjude jom sudma wasta kanko addama hen feere moƴƴere wona peeje debbe fof na rewbe fof kay peeje mum fof kay mondata kadi kala woda hayso woni ni ko batta ho ene feewi ene yoodi mbiya jom sudma min de jango ko dum jimmi wadde min de jango ko dum don jimmi wadde dum de jango dum jimmi fewjude kalda e mudum pewjuda e mudum sidum kala an feere ma kala ko moƴƴi ko fof wasta kanko kam duy kadi feere kadi burnade moƴƴude taw hay dara bonnata hen kono an biita tan ko feere ma tan yonima te sa renta sa woyi tan an kam ko ittuda fof ko dum batta ko feere ma yonta wadde ma wonne bubbida te ta bubbi kanyum wada ko courage e bato dum yok an ka halna dum a tintina dum non fewjude jom suuduma to yidda kadi e mini yen kadi wonbe don e galle we fewjuda e jom suuduma feere moƴƴere yonata buri tan an biya tan ko feere ma tan ko kanyum tan batta sa yalti galle non hen sa jaha biya sehlay ma ko be balli kam feere walla rewbe sehla be wona talo oppi debbo ma der galle mon oppi kadi ƴewku men kadi nane galle he bandirabe ko dum gaddan non on hande do e Winndere-tv moko on rendez-vous ha saha goddo inchallah